weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma fedde heblo sukaɓe africa takkusan yoni to fasudabe to kuñu kaari to gurel samba gurel ɓokki batama guetama awoyni luuma ñalbi ɓohe ɓaleje ko on takkusan juula ha e nder galle ceerno sama sato matam e dendagal johli to almuɓe makko tawete kabaruji men e ɗemgal pular e gardidi kabaruji men ma en jaaha to leydi Mauritanie kalene ballal paydungal kal leydi Chine walliti leydi Mauritanie ko fate keɓugal batu l'union africain ɗamini joɗade e nder nakcot lamurgo leydi Mauritanie to leydi Mali ma en jaaha to Nioro Sahel tawen toon Aliou Boubacar Diallo patron mawɗo pullo bi pullo gembiɗo e oɗo saaha gam yidde ardade leydi Mali to leydi Sénégal ma en kaale ustugol ko wiyete haalis mo neɗɗo foti joƴƴinde e saaha kay mo yiɗi ƴammoyde lefol lamoni ko wiyete caution to leydi Sierra Leone ma en jaaha toon juunoɗen sumgoji mabɓe ɗaminiɗi kay kollirde résultat ji mabɓe kollirde wonde ko dawal ɗiɗaɓal ɓe paayi to leydi Guinée Conakry ma en kaale seppoji musɗi tawateɗi toon e oɗo saaha to leydi Benin ma en kaale ñawora yimɓe jeeɗiɗo tumaɓe yimɓe jeeɗiɗo dartonoɓe yeede poɗɗe bonɗe woni fof mi dikama e nder leydi he bisimilla moon e kettuki oto goɗɗe joni joni jeeya ñoɗen jam ñalle moon musidɓe tedduɓe eɗen gone jaslari sappo e nayyi mboy hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeetati kabaruji men e ɗemgal pular e sowte musidɗo moon sehil moon haali Abouba ko adi kabaruji men eɗen jogui ɓatake laggal ummorade e musidɗo men sehil men biteɗo Mamadou Ba tawateɗo gorko mo fasudeɓe tawateɗo e Congo Brazzaville kanko Mamadou Ba omo waɗi laggal noon caggal kay majjiredemo sehil makko ɓi nene makko biyeteɗo sehil makko ɓi nene makko biyeteɗo Amadou Sow kanko noon Amadou Sow o yalti galle mabɓe ko guila ñande nogas e ɗiɗi lewru février taw ko nder Bamako lamorgo leydi Mali ko guila ñande nogas e ɗiɗi lewru février mayno ndu ko guila ñande hen o yalti galle mabɓe guila nden noon faade oɗo saaha hay goto ala jiiɗomo eɓe mbaɗi langal noon faade bandiraɓe kala jiiɗomo kay nde wallata haɓe noɓe jiitirimo kanko majjuɗo Mamadou Sow o jibina ko hitande ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe jeetati e ɗiɗi woni 1982 ko sagata gorko boɗejo joom mbadi moƴƴo mbadi no fewi machallah kadi ko biyen ko neɗɗo kadi daro ko daro noon kala jiiɗomo ene wawi noddude kay gelɗo noddirguel tawi ko nder Mali jomum ene wawi wadde capanɗe jeeɗiɗi e jeetati capanɗe nayyi e goho capanɗe jeegom e goho woni 78 41 60 61 kawrata koye biyeteɗo Oumar Ba aɗa wawi kadi tawi ha joni e nder leydi Mali aɗa wawi wadde capanɗe jeeɗiɗi e jeegom capanɗe nayyi e nayyi capanɗe joyyi e nayyi sappo e tati woni 76 44 54 13 kawrata koye biyeteɗo Abdoulaye Gako so tawi kadi ko jiɗɗo noddude ha joni so leydi aɗa wawi noddude kadi oɗon numéro taw kadi on tawte koto leydi Brazzaville woni Mamadou Ba jettinɗo ɗo ɓatake o mbatta ko ɓolum e joyyi temedde jeeɗiɗi e sappo e jeenayyi capanɗe joyyi e jeeɗiɗi sappo e jeenayyi woni 05 719 57 19 kawrata koye Mamadou Ba gonɗo to Brazzaville ha joni kadi so tawi koye leydi Mauritanie aɗa wawi wadde 00 222 mbaɗa 31 44 66 50 kawrata koye biyeteɗo Aliou Sow noon ko miñum majjuɗo ko kamɓe jiidi yummoye baba eɓe mbaɗi langal noon faade dendagal bandiraɓe yo tinno kala jiiɗo oɗo suka moƴƴo mbadi boɗejo daro ne wiye Amadou Sow yo tinno yo jokkodir mabɓe kanko suka majjuɗo ba makko wiyete ko Bouye Sow nene makko wiyete ko Ramata Sow Bouye Sow nene makko wiyete ko Ramata Sow ko nder leydi Mali o majji ha tengti e nder ngoɗo wuuro wiyetego Bamako kanko noon o wurno koye o wurno tigui ko Congo Brazzaville ko toon wonno ha hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e joyyi 2015 ko guila nden noon ko leydi Mali o woni e oɗo saaha joni noon eɗen ñaago Allah tan nde Allah hollita o yite taw omo selli omo e jaam omo hiisi ko leydi Mauritanie paaɗen kabaruji men yaɓanena leydi Mauritanie oɗo biyeteɗo Michael Dodman ko ambassadeur kesomo dowlaji denduɗe Amérique oɗo saaha joɗiniɗo dowlaji denduɗe Amérique e nder leydi Mauritanie
talata hanki o ka horejo leydi Mauritanie Mohamed Ould Abdel Aziz bismi momo hanki e nder galle lamorgo leydi ndi ɓe joddima ɓe jewti gueɗe kewɗe ko fate gurdam e cihlagal hakkude leyɗele ɗiɗi ɓe kolliri hen beele mabɓe kamɓe foof caggal nde ambassadeur o yalti tigui galle horejo leydi ko ɗon tigui e damal o tawi tigui jaydiyankoɓe ene bismi ene paddimo ko ɗon tigui o huccodiri e jaydiyankoɓe o holliri ko ardi foof weltare makko noon ko nuledemo yo woya e nder leydi Mauritanie caggal kay ko leydi nde o yiiɗi ko yinno ko ɓooyi o holliri hen beelam makko no fewi o holliri kadi beelama makko e jonde nde o joddi e hoorejo leydi Mauritanie Mohamed Ould Abdel Aziz ɓe kaldi gueɗe kewɗe ɓe holliri kadi cehlagal ɓoyngal gongal hakkude dowlaji dendude Amérique e leydi Mauritanie cehlagal ngal ko yeeso tan fayi ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen ben ñande altine nde chambre de commerce d'industrie et de l'agriculture mo leydi Mauritanie woni CCIAM ɓe jodinama battu mabɓe woni assemblée générale mabɓe tawa kadi ko lawol tataɓiwol e nder lawol tataɓiwol assemblée générale mabɓe noon ɓe cuɓima biyeteɗo Ahmed Baba Ould Eliya yo won hoorejo suudu yo won hoorejo suudu ndu suudu wiyetedu chambre de commerce e o lomti noon ko biyeteɗo Mouhamedou Ould Mohamed Ahmed ko kanko on tigui o lomti kanko hoorejo suudu ndu kesso biyeteɗo Ahmed Baba Ould Eliya noon ko miñum Eli Ould Mohamed Val mennoɗo ardade leydi Mauritanie ɓe cuɓima kadi ha joni kamɓe ha joni noon suudu ndu ɓe cuɓima tigui e oɗo saaha ɓe cuɓima tigui yilirde mabɓe woni bureau mabɓe koɓe capanɗe tato neɗɗo ha joni koto leydi Mauritanie keddoɗen hono mbirunɗen e gardini kabaruji men e lewru juin hitande ujunnaje 2017 wonande nde leydi Mauritanie wuuro Nouakchott ene ɗamini bismade fedde witende union africaine ne ɗamini wadde jonde mum batu mum ngum heewi wadde kala hitande hikka noon ko leydi Mauritanie jaɓɓoto ngun batu koye ndin mbaadi noon hono gollodiɗo jagorgal leydi Chine kalfinal jokkodira leydi Chine e leyɗele goɗɗe o holliri tigui beelama makko o holliri kadi ballal leydi Chine faade e leydi Mauritanie o ƴetti noon coktirɗe fodde capanɗe tati werla taw ko otoji kesupul woni otoji luxe o hokki coktirɗe mum noon laamu leydi Mauritanie wonde kay leydi Chine ene wallita leydi Mauritanie capanɗe tati oto taw ko otoji kesupul otoji kadi luxe ɗin otoji noon ko gam yidde wawde bismade wawde jaɓɓade hoɓɓe ummotoɓe caggal leydi ene gara e ngun batu noon ko ɗin otoji tigui jabbotoɓe ɓe kaɗani ɗon kadi ɓe kolliri wonde leydi Chine ma neldu leydi Mauritanie ko matériel taw ko matériel uji batteɗi e bureau ji ɗum noon kene qime fodde million ngaji ɗiɗi halis yuan woni halis mo leydi Chine ko jayde witende ami ɓawini kabaru o ha joni koto leydi Mauritanie keddoɗen mbiyana oɗo saaha foof noon e teska e nder leydi Mauritanie ha tengti e nder ngoɗo wuuro Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie teska tigui ngakkugol gaz noon taw ko gaz defirɗo ene teska tigui e oɗo saaha kala so coyniɗa e beddaji ma yi yimɓe ɓene bakki butulaji mumen ɓene degna butulaji men ɓene nanna butulaji men e werlaji eɓe jaaha noon leeɗe moni foof ne wiya nani gaz nani ene ronki yitede e oɗo saaha noon teskama tigui ngakkugol gaz no fewi ko ɗum saabi hay nokkuji seeɗa so gaz tawate kala nokku garɗa ma taw butel gaz o ko yeyetno ko ene yeeye hono mum laabi ɗiɗi ɗum noon woni ni caɗele mawɗe o joga kay e yimɓe taw wurɓe e nder ngoɗo wuuro Nouakchott laamu ngu noon holliri tigui e oɗo saaha laamu ngu noon holliri saabi ngakkugol gaz ngo kay ko bateau mawɗo nana taw ko bateau dimduɗo gaz ha heewi nana tigui e nder maaje Mauritanie taw kadi bateau koko ronki kostude ko ronkude haggude tigui e kaggulade saabi ɗum noon ko e oɗo saaha maayo ngo ne filni no fewi ko ɗum saabi kay ngakkugol gaz ɗum foof e wade noon laamu ngu neldino seternaji kewɗi e nder leydi Sénégal ɗin seternaji noon yo mbaw yaade toon kay ƴogoya gaz e nder leydi Sénégal ɓe gadda ɗum tigui e nder ngoɗo wuuro Nouakchott udumere noon wawa lomtade bafal eɗen gandi ko bateau wawi addude ko ɗum seternaji camion ngaji seternaji mbawa addude ɗum ko ɗum saabi kay yoga e leeɗe Nouakchott tinani tigui wonde gaz ummima leydi Sénégal addama e leydi Mauritanie hay seeɗa keɓoɓe gaz one ɓen woni yeytoɓe gaz uji ɓe hay ɓenne ha e oɗo saaha ustani coggu gaz ɗum waɗi e oɗo saaha gaz one manki tigui e nder leydi Mauritanie siftinde on kadi e nder hakkude keerol hakkude leydi Mauritanie e leydi Sénégal e nder maaje mabɓe
maɓe ene yita hen ɓundu taw ko ɓundu gaz nde hono mum meeɗa yiyede e nder Afrique de l'Ouest ɗum ɓundu noon ko leydi Mauritanie leydi Sénégal ndendi ɗum taw ɓundu kadi en innira suudu hende ɗum noon mo mbiyen hono mum meeɗa yiyede e nder Afrique de l'Ouest ɗum woydu noon e oɗo saaha leydi Mauritanie e leydi Sénégal cifodiri kayitaji cifodiri ndoɓe gollotto e oɗo saaha joni heddi tan ko golle ɗe ha puɗɗo ɗen golle noon so puɗɗama ene yakora tan leydi Mauritanie e leydi Sénégal ma Allah dandu ɗum e mankugol gaz ha joni sen ummima to leydi Mauritanie ko leydi Mali jaɓanten leydi Mali kalen ngoɗo wuuro witego Tadiana noon ko wuuro tawatego e nder leydi Mali min noon yimɓe wuuro Tadiana noon ha aduna fitto ɓe jejjita tigui ñalawma aljuma jeenayyi lewru mars hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeetati e ko nden sanga noon caggal nde gendarmerie wuuro caggal gendarmerie caggal nde gendarmerie arno e gon wuuro ɓe ƴetti tigui joom wuuro ngo ɓe nawi ɗum tigui e aljuma noon jeenayyi lewru mboya gonɗen du ko nden tigui gendarme ɓe taw ko gendarme ɓe gaari garana joom wuuro o ɓe nawi ɗum tigui ɓe joom wuuro biyeteɗo Issa Yiriba Coulibaly noon caggal no ɓe garanno ɗum ɓe nawi ɗum tigui e nder ɓe nawi ɗum e wuuro wongo e nder on gendarme caggal noon wuuro ngo waɗɗani ɗon ko ɗon tigui jibinande wuuro wiyetego Tadiana kamɓe fof ɓe ɓabbiti ɓe jeehi ɓe jaɓani wuuro ngo ɓe jaɓani gendarmerie ɗon ɓe mbi ko alay sagel maɓe naata kay eɓe jaltina neɗɗo mabɓe eɓe naata eɓe jaltina joom wuuro mabɓe ko nden tigui gendarme mabɓe beddiɓe ko wiyete gaz lacrymogène woni tigui kasuji parkoji piiɓe piggal musgal no feewi piiɓe haaɓe matti dardude gotel ɗiɗo e mabɓe kadi gañi gañanɗe musɗe ha nawa kay e cuuɗi cafriɗi gon wuuro tawa kadi ko cuuɗi joɓeteɗi ɗum noon saabino ɗum noon mbiɗen ko caggal kay nde caggal noon nde sukaɓe wuuro caggal nde sukaɓe ngoɗo wuuro wiyetego Tadiana sukaɓe mabɓe nayi caggal nde teska kay ene jeeya boowe tawa ko boowe guure ɗe jeeyaka e guure mabɓe ɗo wuuro wiyetego wuuro Faladjie nden noon ko nden tigui wonde wuuro Faladjie e ngoɗo wuuro wongo taw ko wuuro wiyetego Toya ko nden tigui noon caggal nde ɗum tina noon ko gendarme ɓe gardi tigui e joom wuuro ɓi joom wuuro Toya ɓe gaari tigui ɓe mbi joom wuuro o yo rokkuɓe sukaɓe nayo taw ko teskaɓe e oɗo saaha ko kañumen tigui jeeyanno ɗen booɓe ɓen sukaɓe nayo ɓeɓe cohluno noon woni oɗo biteɗo Babli Coulibaly e biteɗo Bakary Coulibaly e biteɗo Yiri Koro Samake e goɗɗo ne wiye Aruna Coulibaly ko nden noon caggal nde ɓen on noon ɓi joom wuuro Toya arde gendarme ɓe noon namdade ɓeɗo yimɓe nayo ko nden tigui yimɓe wuuro ngo ɓe duttiti kay e ɓi joom wuuro ɓe piimo piggal musgal ko ɗum saabi noon kanko ɓi joom wuuro o yeehi tigui o addoyi gendarme ɓe noon nde addoyi gendarme ɓe ko ɓen gendarme ɓe noon garani joom ngoɗo wuuro caggal nde ɓe nawi joom wuuro o noon ɓe uddi ɗum ko nden tigui sukaɓe wuuro ngo jiiɗi tigui heɓtide jiiɗi tigui yaltinde e joom wuuro mabɓe ko nden noon waɗi garmi gara musɗo hakkude mabɓe e gendarme ɓe ha yoga e mabɓe gañi so ha joni ko leydi Mali keddoɗen jeena ha to Nioro Sahel mben ñande altene ñande alerte sappo e goho mboyi ñande alerte sappo e goho mboyi landa wiyeteko l'ADP Ngaliba woni tigui l'Alliance démocratique pour la paix ka joɗinoma congrès makke mawgo e nder Nioro di Sahel nder Nioro Sahel nden e nder jonde e nder congrès noon ɓe cuɓinoma tigui oɗo biyeteɗo taw ko homme d'affaires pullo ɓi pullo kewɗo haalisa feer biyeteɗo Aliou Boubacar Diallo noon e oɗo saaha gembama yo won mbiri gam ƴemoyde lefol laamu e hitande 2018 woni ñande nogas jeenayyi juillet hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeetati Aliou Boubacar Diallo noon ko kañum woni patron société biyeteɗo société mawɗo taw ko société kanŋe biyeteɗo Wasulu Doro walla mbiyen hayre kanŋe nden noon e tawe e diwan biyeteɗo Kojenan e to banggue worgo leydi Mali ko sehil o meɗino wonde noon sehil ɓattiɗo Ibrahima Boubacar Keita saabu kay ene teska e hitande Ibrahima Boubacar Keita arata e laamu ko kanko tigui yaltirno koppareje kewɗo yo waɗire rumo jarri bono Ibrahima Boubacar Keita ardi e laamu guila oɗo saaha foof noon ene teska kanko Ibrahima Boubacar Keita cehilagal hakkude mabɓe koko boni ha laaɓi ha cuusi kay kaɗo landa tawa ko landa wiyeteko l'ADP Maliba mbiyene oɗo saaha joni noon ko kanko tigui gembi yo won mbiri taw ko ƴamoyde lefol laamu o suɓori noon congrès landa ka ɓe cuɓori ñorode Sahel noon ko sababu kay ɗeɗo gueɗe ko ardi foof wuuro ñorode Sahel maire wuuro ngo e député wuuro ngo foof ene teska jeeya koye landa wiyete ko l'ADP landa makka ka ene teska kadi e on diwan biyeteɗo ñorode Sahel ko toon tigui tawete goto e mawɓe diine wuuro mawɓe diine leydi Mali taw kadi ko keɗaɗo jiiɗaɗo korsinaɗo no fewi mo konngol mum huterte on noon ne wiye
Chérif Bouye Aydara Chérif Bouye Aydara non ko ton tawete kanko oɗo non Aliou Boubacar Diallo non ci hilagal makko e Chérif oɗo ci hilagal ngal ne teska no fewi e oɗo saha fof kadi ne teska hakkunde Chérif Bouye Aydara hakkunde mum e oɗo biyeteɗo Ibrahima Boubacar Keita tekkere ne luuɓa hakkunde mabɓe noon ko ɗum waɗi e oɗo saha kay ko ɗum waɗi e oɗo saha kanko oɗo biyeteɗo Aliou Boubacar Diallo ene ɗamina tan ma Chérif Bouye Haydara addu ballal mum mawɗo pawidil ngal faade makko sabu Chérif Bouye Haydara ko neɗɗo mo konngol mum nanete kadi kewɗo almuɓe kewɗo sehilaɓe ɗum noon eɗen mbiya tan yo Allah wallu oɗo biyeteɗo Ibrahima oɗo biyeteɗo Aliou Boubacar Diallo taw ko pullo ɓi pullo yo Allah wallumo o heɓa polgu o wawa laamade leydi ndi o laamo kadi leydi ndi hano hannirta ni allahumma amina ha joni kabaruji men keddorɗen koto leydi Mali mbiyen ñande aleta sappo e goo mboyitande gonɗen nde e nder ngoɗo wuuro wiyetengo Kabala Bougou mbiyen ko gueɗe kulɓinide kadi yiya toon mbiyen ko sagata gorko goto mo duuɓi 50 ko kañum tigui tawa ene wara ene wedda tigui e nder guesa gota walla jardin goto mo 10 hectares tawa kadi koye dande maayo caggal noon nde commissaire Fatoumata Mariko hollira haalana ɗum tigui ko nden o nuli dadiɓe yimɓe makko yo jaa toon kay mbaɗoya losgoji mumen nden ɓe mbaɗi losgoji mumen ɓe tawi ɗon gorko kay mo duuɓi 50 ene wara ene soppa jasiji kewɗi no fewi ko nden noon ɓe mbaɗi losgoji mabɓe nde ɓe mbaɗi losgoji mabɓe noon ko nden tigui ɓe pawi juuɗe mabɓe e biyeteɗo Janvier Dembélé nde ɓe mbaɗi losgoji noon ɓe tawi tigui Janvier Dembélé felli tigui hollirde wonde ko kañum wari on jiitaɗo ene maayi kanko maayiɗo kanko jiitaɗo ene maayi o hollirama tigui oɗo biyeteɗo Janvier Dembélé ko kanko warimo Janvier Dembélé noon holliri tigui caggal nde artuno galle muɗum ko nden tigui tawimo kanko tawi oɗo sagata gorko ene woni nder suudu mum e dow leeso muɗum ene ñemtina ɗum ne wonde joom suudu mum ko ɗum noon saabi mette keeɓe mum caɗele keeɓe mum kay o wi ala miijo aranimo kay so wona yo ƴettu jaasi o wara oɗo sagara gorko mo tawdi e joom suudu makko sagara gorko mo wari o ne wiye Paul Keita noon yaltiri aduna gueɗe coɓƴi no sofiri yalti aduna gueɗe coɓƴi no sofiri kono kadi mbiyen oɗo Janvier Dembélé kañumne nanni hoore mum e caɗele ha joni koto leydi Mali keddorɗen to leydi Mali jehen ha to diwan Kidal hoorejo jagorɗe leydi Mali biyeteɗo Soumaïla Bouba Meyga ene ɗamini ene tijja tigui ñande 16 lewru mboyi hitande gonɗen nde omo ɗamina to diwan Kidal so tawi noon nguɗo jillo laatima o jaɓɓama toon jaɓɓugal payidingal o yeehe jaam o arte jaam ma wiye noon o heeɓi ko hewɓe keɓani taw kadi ko yimɓe hewɓe jagorɗe hooreɓe jagorɗe ɓe o lomti mbiyen caggal noon enen yimɓe fof ala hay goto yejjitani e saaha kay mo oɗo hoorejo jagorɗe mbiyetenoɗo Moussa Mara mennoɗo wonde hoorejo jagorɗe jaɓɓugal o jaɓɓano toon kay ha e oɗo saaha ala malinaji o majjude ɗum wonno hitande ujunnaji 215 kanko hoore makko kanko Soumaïla Mayga e ngan sanga o wonno ko jagorgal leydi Mali kalfinaɗo tigui kuniyankoɓe e nden ka e kisal leydi he kanko hoore makko o wofnanoma toon e oɗo saaha noon so dañi fattangue wawde yaade toon e jaam o arta jaam ma won fattangue mawɗo ha joni koto leydi Mali keddoɗen kalene oɗo biyeteɗo Ousmane Madani Aydara ɗeɗo jayde wiyetede Mali actine holliri tigui aljuma ɓennuɗo ko Allah dandi oɗo biyeteɗo Ousmane Madani Aydara caggal Chérif Ousmane Madani Aydara caggal ko on noon woni mawɗo Ansaraddine woni tigui mawɗo julɓe fedde julɓe tawtede e nder leydi Mali kanko noon ko nder Bamako woni omo jogui juma mawka e nder galle makko caggal juulal juma noon ko sagataɓe ɗiɗo gari ene ñantuɗe arabeɓe ene ƴetti kay ko arabeɓe ko Maroc ko Arabie Saoudi naɓe keewi wadde dow koye mumen ko hono ko mbiyeten makkiyankoɓe artuɓe Makka keewi wadde koye mumen ene ñantino julɓini arɓe juldini nden noon ɓe gari ɓe naati e juma ka ko nden tigui ɓe ƴetti pistolet ji mabɓe kamɓe ɗiɗo foof ɓe jiiɗi fellude e oɗo biyeteɗo Chérif Ousmane Madani Aydara ko nden noon kamɓe ɗiɗo foof ɓe jaltini pistolet ji mabɓe ɓe kuccine on kono fiyande ummaki ɗon noon ɓe donki fellude waji ɓe donki yo fiyande ummo ko ɗon tigui
fulbe wonnobe jama be kirbi waji di be tongi dumen ha bishi be gaddi dumen to yeso Sherifa Ousmane Aidara ko adi non ko benne bennine ko adi kay ko be bennine to yeso dadibe den non be jettima to yeso dadibe ciagallum non Ousmane Sherifa Ousmane Aidara holri tigi wonde yobe ngoppite kanyum yaafi mama yobe ngoppite o yidano kadi dum bayine o yinno tan ko yo dum won sirru kabaru baad non ni non hejata tigi e reedu jayndi yanke tawa halani ha joni ko to leydi Mali keddoden men teska non e der hakkunde leydi Mali woni centre de Mali odo saavo ko kareli lenyamagu tawte ton e dedo balde tan fodde no gas njoyo neddo wasi fitano mum taw kadi fof ko fulbe maraton kambe ko fudde do fulbe non taw ko lenyol fulbe tawte don ko kanyumen tigi kabata e gollo lenyol wietebe dogan fulbe be non ko aynabe dogan en be ko remobe en teska non odo saavo kareli musi nan hakkun mabbe kareli musi men nan hakkun mabbe non hono odo betedo Abdoulaye Diallo taw kadi ko goto e ardibe dedo fedde wietende tabbital pulagu o holri tigi wonde e odo saha kareji lenyamagu nan ton taw kadi be do wietebe doga en e wanyo mabbe wietebe dozo nan ton en jogi petelaji taw kadi ko petelaji ngardube jogoto din petelaji non ko petelaji laamu koniyankobe leydi Mali jogi en sikka non ko ben poti rokkude be din petelaji sabu kay din petelaji ala so jiyete so wana e juude koniyankobe din petelaji non e odo saha ne tawe juude be do wietebe dozo woni tigi wanyobe tawtebe won diwan kala pullo non mobe poti be kewi ko yobade fitandu mum ha tengti non e der nedo falde wietende koro e der fande wietende bankasa en teska non bien e der nedo balde tan no gas njoyo neddo wasi fitandu mum taw kadi fof ko fulbe laamu leydi Mali nana muri mum ko ene deji holri tigi wonde wana kanyum rokki din petelaji e kolri wana dum be nokki din petelaji hono mera mo on diwan kadi tawtede on diwan o wadi e rango faade laamu ngu non yo laamu ngu wattu hakkille mum anda kay so tawi dartinani dido karire so tawi be keptani dido petelaji yo be gandu ko hare lenyamagu bongu damini ummade e ndera leydi Mali fofa senumima to leydi Mali ko ton tiri jabanten to leydi Sénégal e ndera leydi Sénégal kala ene taska kala jinnodo jamde jinnodo wonde mbiri walla jinnodo jamde jodade e lefol laamu yidde ardade leydi ndi leydi en hewno kay jojjinde ko wiite caution non e odo saha ya gila hitande ujunaji didi e sappo didi saha mo gila on saha non horajo leydi ndi ko ngabbinno dum tigi wonduno tigi horajo leydi jaado ko ngabbinno dum ha yetti 60 million dum tigi woni caution kala mennode kala jinnodo ardade leydi ndi ko dum tigi woni ko jojjinta woni caution mbiyen dum non fuddi ko gila hitande ujunere e temedde hitande ujunere e temedde jeenayi e capande jeenayi tati woni 1993 e ngan sanga dum yaranno ko million ngaji tati dum ngabbire seeda ne ngabbire seeda ha hitande ujunaji de sappo didi ko den tigi dum ari ha capande jeegom million ujunere e odo saha non hono horejo leydi Macky Sall ala ko woni fandare makko e darne makko so wana yandinde on caution kay ha mema leydi e odo saha kay e modamini hakkunde capantati e 2 million e no gas 2 million hakkunde dido kalisaji didi hakkunde capantati e 2 walla no gas 2 ko dido di hakkunde dido montaji didi ko hen kay be damini ma caution wonata dum non nyalawma jango ma o joddo e jagorde mabbe taji tigi montant o e ngan sango non kala kiddido kabruji men nyalawma jango ma andu tigi holno foti dum taja hakkunde no gas 2 million non e capantati e 2 million ko dum tigi wontata caggal kay ndebe ummo capande jeegom e 2 million ha joni ko to leydi Sénégal keddoden ben gilan no gas jeenayi lewru mars hitane gonden hitande 2017 koniyankobe be hinde paf woni police de l'air et des frontières be pawino juude mabbe e der leydi Sénégal be pawino juude mabbe yimbe didi wat buniyankobe jeyabe e fedde état islamique ndebe mbadi losngoji mabbe non be kolirtigi ben dido fof umri ko to leydi turk kono ko be jibinande leydi Syrie caggal dum non be tawi tigi losngoji ne badno mabbe ko wiete mandat d'arrêt leydi Maroc ne wanno mabbe mandat d'arrêt caggal non de leydi Mali tigi wobe ngoni ko der leydi Sénégal ko den tigi leydi Mali wadi dabbande windi kayit kay batake dabbande kay ndebe dokkite be do dido terroriste ji yiletnobe e der Maroc e odo saha non hono Macky Sall horejo leydi ndi o sifande wonde kay be do yo dokkite laamu leydi Maroc ha joni ko to leydi Sénégal keddoden e den men talata hankyo Macky Sall horejo leydi Sénégal o fawi tufere makko arweninde o fawi dum tigi e der
taw ko tufere yidde made kay ko wiyete ambassade kesso mo leydi Sénégal tawteɗo e Gambie to Banjul mbiyen on ambassade noon ko Bowal Diagne ngal tawtegi tigi e nder oɗo diwan walla mbiyen ngal nder ngallo legal bitegal Sadiara e nder Sadiara ko toon tigi ambassade kesso mo leydi Sénégal mate tigi e nder leydi Gambie ɗum noon ene tengtino cehilagal moƴƴal e pamodiral gongal e oɗo saaha joni hakkude leydi Gambie e leydi Sénégal hoorejo leydi ndi Macky Sall o haarani ɗon tan o holliri kadi e ɗiɗo saahaji payaɗi ma hono oɗo ambassade mawɗo kadi garɗo ma mahe e nder leydi Guinée Bissau ha nder leydi Guinée Conakry ha joni ko leydi Sénégal keddoren jeeyen mbaɗen tabal mangal jeeyen ha to Kaolack hollirama noon ko hulɓini waɗi tigui waɗi ko hulɓini waɗi tigui e nder Kaolack taw kadi ko nder ngallo legal bitegal cité millionnaire en tawi natirde commune Kaolack taw koto banggue hirnangue mbiyen ko sanga 3h du matin ɗum waɗi ɗum noon ko ñande sanga 3h du matin ɗum wanno ɗum noon ko ñande aset jamma aset ene weta aleta ko sagata gorko goto mo duuɓi capantati sanga 3h du matin ko kanko tigui biyeteɗo Dama Ndiaye noon caggal nde arti galle mumen o naati galle mabɓe omo yari dolo hawo mandili woni sangara hawo mandili omo simmi bonɗo ko nden tigui o fayi nder suudu makko o ɓorti ha laaɓi ha no jibinirno o ƴetti laaɓi mawki no fewi o yaɓani suudu golgol makko joom suudu ba makko suudu lembel ba makko nden tigui o yaɓani o yetti noon o ummini on o fawe mum laaɓi o wi on kay ma jaba ɓe gonda so ɗum ala o wara ɗum ko nden noon kanko goggiraɗo omo wiye Bousso Cissé ko noon tigui sokhna Bousso woni signude e kulol mangol o holliri kay andi ko cullo kadi so jaɓani koko jogori wardemo ko ɗon tigui sokhna Bousso fellir tigui hokkirdemo hoore mum nde sokhna Bousso hokkirimo hoore mum o waɗi ɗum violé o waɗi ɗum gueɗe kamtorinde caggal ɗum noon ko nden tigui o ƴetti laaɓi ki omo suuli omo jooɗi e damal suudu o wi kala nde goggiraɗo o yalti ko baraɗo ɗum ko ɗon Bousso Cissé miijo aran ɗum yo fatarode diyo ɓalal wulli noon noddi hoddiɓe ko hoddiɓe ɓe gari kay balliɓe ha korkiti laaɓi ki e junggo oɗo gorko tawa kadi biyeteɗo Danam Ndiaye ko nden tigui Ndiayel nanga mbiyen ɗum noon waɗi ko sanga 3h du matin e oɗo Diaye foof sanga mo waɗata o kanko joom galle o e joom suudu makko jeewo e yoga e sukaɓe mabɓe taw koɓe yanoɓe ko wiyete hirde almuɓe jimi almuɓe ko toon tigui o wonno caggal nde ɓe garti nden noon ko nden tigui ɗon guiri gara o tawi galle makko ɓe pini subaka noon ko nden tigui ɓe nawi oɗo biyeteɗo Dane Ndiaye ɓe nawi ɗum to police e oɗo sahane tawi juuɗe police plainte uji ɗiɗi noon ene déposa e makko hen plainte goto ko babiraɗo o déposé plainte keddiɗo ko hoddiɓe caggal kay nde o menace no ɗumen wonde ko baro ɗumen o Diaye noon waɗi tigui ñande jamma aset ene weta alerte e nder commune Kaolack e nokku biyeteɗo cité millionnaire ha joni ko leydi Sénégal ha joni ko to leydi sen ummima to leydi Sénégal jaɓanen to Sierra Leone sen ummima to leydi Sénégal jaɓanen leydi Sierra Leone yehino subgoji mum gila ñande jeeɗiɗi lewru mars gonɗen ndu résultat ji mabɓe noon jalti ha laaɓi talata hanki o holliri tigui wonde ko ɗiɗo landaji ɗiɗi kañumen tigui jahata ɗaftodiral ko woni dawalla ɗiɗiɓal kaɗo landa noon heedi yesso wiyete ko SLPP tawa kadi ardi kan langa ko biyeteɗo Julius Mala on noon heeɓi capanɗe nayyi e tati piccal 3% kanko heedi yesso noon omo ardi landa worka wiyete ko APC biyeteɗo Samoura Camara on noon heeɓi ko 42 piccal 7% ɓe jahata dawal ɗiɗiɓal noon ko ñande nogas e jeeɗiɗi nduɗo lewru ha joni ko leydi Guinée Conakry paɗen to Guinée Conakry oɗo saaha foof eɗen mbiya kay hay sinno Alpha Condé hoorejo leydi ndi hay sinno omo ɗano ko guitel gotel o ɗanirto saabu kay guila subgoji ɗi ɓe mbanno subgoji mairie ji e conseiller ji e nder leydi Guinée Conakry fof guila nden ko seppoji musɗi goni toon seppoji musɗi noon taw ko kaɗo landa wiyete ko IFDG taw ko landa oɗo biyeteɗo Cellou Dalein Diallo kañum ɓe jubbinta ɗin seppoji noon hollide kay yoga e nokkuji taw ko nokkuji ɗi kemno polgu laamu ngu ene wujji ene watti e landa mumen ɓe kolliri noon saaha foof koɓe waɗoɓe seppoji eɓe mbaɗa ko wiyete ville morto Conakry ville morto woni wuuro hay goto hoto daw hay goto hoto yalta hay werla goto to ya ɗum noon ko holliri tigui wonde oɗo biyeteɗo Saydou Dalein Diallo ko kañum tigui yamno polgu caggal kay kala nde waɗa ville morto ene teska wuuro ngo sikkete ko eggango ɓe kolliri noon seppoji ne jokkodiri no fewi e oɗo saaha kadi tawa kadi ko yimɓe toɓɓe heɓɓe janggugol woni janguinoɓe école aji eɓe jangguino ɓe kañumen fof goni koye seppoji mumen noon namdade kañumen yo ɓeydane jobdoli ɗin seppoji noon so kawri tigui e seppoji dawrugol ene ɓeyde jibde gurdam oɗo biteɗo Alpha Condé no kanko Cellou Dalein Diallo noon e ñalawma hande o kadi o erima wuuro Conakry ngo yoɓe mbat ko wiyete ville morto wonde kay hay goto hoto yaltu ha joni kabaruji men jeehen ha to leydi
Benin to leydi Benin non de balde fof ko ñawore be do yimbe tata wonno taw yimbe jeedido taw ko tumanobe dartorade yeede médicament ji bondi woni ko wiete les faux médicaments taw kadi ko en gros be jeeyat dum be jeeya pharmacie naji e be jeeya kadi leydele godde takkide e nder takkide leydi Benin be ñaawama non mane mabbe fof ñaawama duube nayi ene lelo e kaso yeta nangi e be joba kadi temedere million ta ko laamu ngu be jobata ko wiete dommage intérêt leydi Mali leydi Benin non en taska ko leydi burndi wawde yeede leydi Benin e leydi Nigeria ene jeeya ko leydele burde wawde yeede ledde bonde woni de faux médicaments e nder Afrique de l'Ouest musibbe tedduɓe ko ɗum ɗo wonno ko tongude ne kabruji men e demgal Pulaar yo Allah lokku en hidde jaam ñalawma janggo busudi men ceerno men Ceerno Ablaye Sarr